Kuuɗe Lilaaɓe suura 24 aya 10 yaaki 23. Boliiɗe Bulus yeeso Felis. Sey Felis gomnaajo holli Bulus meta. Sey Bulus wi'imo, emi andi a waɗii duuɓi ɗuɗɗi a waɗana yimɓe leydi ndi kiita. Ngam maajum emi nana belɗum wi'uki ma ko yimɓe ɓe ngulloriyam. Ɗum ɓuraayi balɗe 12 ko njaami Urusalima ngam mawninki Joomiraawo. Ta ɗaɓɓiti ko ɗume a toway non ɗum wontindiri. Wala tawɗoyam emi yeddotira e goɗɗo, ko emi ummina hakkiilo yimɓe, ko nder wuro ceniingo, ko nder cuuɗi do'aare, ko nder gariiri. Ɓe mbaawata tabbitinanki ma ko ɓe ngullortoyam jooni. Emi andi e ɓe mbi'a laawol Yeesu ngol tokkumi ɗum fewre, amma emi mawnina Allah mo maama en amin. Emi hooli ko windi nder Attawra e defte annabo'en fuu. Ɗon ma emi waɗa kammunde to Allah, no kamɓe ma ɓe ngaɗi kammunde maɓɓe dow maako, wi'uki mayɓe aadili'en e kalluɓe fuu ɓe ummoto daga mayde. Kanjum waɗi ko nde nyalnde emi yiɗi jooɗodaaki e ɓernde laaɓunde yeeso Allah e yeeso yimɓe. Mi waɗii duuɓi seɗɗa e leyɗe yaasi. Gaɗa ɗon mi so'ake Urusalima ngam yaaranki ɓe ngalana dokkal e sakkanki Joomiraawo. Emi nder waɗuki ko diina amin wi'i mi waɗa ngam mi warta laaɓuɗo yeeso Joomiraawo. Sey ɓe tawiyam nder wuro ceniingo. Mi wonda e yimɓe ɗuɗɓe, mi umminaayi hakkiilo ko moye. Amma e woodi woɓɓe Yahudanko'en ƴiwoyɓe leydi Asiya, kamɓe kaani ngara ngulloyam yeeso maaɗa, to e woodi ko ɓe ngullortoyam. Ko bo ɓe wonɓe ɗo, sey ɓe mbi'a fii kalluɗum ɗum ɓe tawriyam carel ko ndariimi yeeso kawtal mawɓe. Sey ni haala ngoota tan ka mbimi nde ndariimi yeeso maɓɓe, wi'uki on ngaɗanayam kiita hande ngam mi jaɓii mayɓe ummoto daga mayde. Nde Felis nani non, o ƴefti haala kan, ngam e mo andi laawol Yeesu boɗɗum. O wi'i, sey to Liisiya mawɗo sooji'en wari, mi taƴana on kiita. O wi'i ardiiɗo sooji'en sura Bulus, amma to o haɗamo wedditaaki, o ala higooɓe maako mballa mo. Gaɗa Tartulus lowyaajo timmini wi'uki ko wi'ata dow Bulus, sey Felis gomnaajo hokki Bulus jayri ngam meta kanum ma. Sey Bulus wi'imo, emi andi a waɗii duuɓi ɗuɗɗi a waɗana yimɓe leydi ndi kiita. Ngam maajum emi nana belɗum wi'uki ma ko yimɓe ɓe ngulloriyam. Ɗo e holla en Bulus e andi Felis neeɓi dow laamu e waɗana yimɓe kiita. Ngam non emo andi haala goonga e ka fewre. Ngam non Bulus wi'i e nana belɗum wi'uki mo fuu ko Yahudanko'en ngullortomo. Aya 11 yaaki 13 dow wiiki Bulus e ummina hakkiilo yimɓe. Bulus wi'i Felis gomnaajo on, ɗum ɓuraayi balɗe 12 ko njaami Urusalima ngam mawninki Joomiraawo. Ta ɗaɓɓiti ko ɗume a toway non ɗum wontindiri. Wala tawɗoyam emi yeddotira e goɗɗo, ko emi ummina hakkiilo yimɓe, ko nder wuro ceniingo, ko nder cuuɗi do'aare, ko nder gariiri. Ɓe mbaawata tabbitinanki ma ko ɓe ngullortoyam jooni. Ɗo Bulus e tabbitinana gomnaajo on, wala goɗɗo tawɗo mo emo yeddotira e goɗɗo, ko emo ummina hakkiilo yimɓe, ko nder wuro ceniingo, ko nder cuuɗi do'aare, ko bo nder gariiri, bo non no Tartulus lawyaajo wi'i. Ngam non Bulus wi'i gomnaajo on, ɓe mbaawata tabbitinanki ma ko ɓe ngullortoyam jooni. Aya 14 yaaki 19 dow wiiki Bulus o tokkuɗo annabi Iisaa, haa ma o ardiiɗo mawɗo nder maɓɓe. Bulus wi'i, emi andi e ɓe mbi'a laawol Yeesu ngol tokkumi ɗum fewre, amma emi mawnina Allah mo maama en amin. Emi hooli ko windi nder Attawra e defte annabo'en fuu. Ɗon ma emi waɗa kammunde to Allah, no kamɓe ma ɓe ngaɗi kammunde maɓɓe dow maako, wi'uki mayɓe aadili'en e kalluɓe fuu ɓe ummoto daga mayde. Kanjum waɗi ko nde nyalnde emi yiɗi jooɗodaaki e ɓernde laaɓunde yeeso Allah e yeeso yimɓe. Bulus e tabbitinana ɓe ɗo tokkuki annabi Iisaa ɗum tokkuki ko winda nder Attawra e defte annabo'en. Ngam non tokkuki annabi Iisaa na ɗum tokkuki fewre. Bulus ɗawti wiiki ɓe, emi mawnina Allah mo maama en amin. Emi hooli ko windi nder Attawra e defte annabo'en fuu. Emi waɗa kammunde to Allah, no kamɓe ma ɓe ngaɗi kammunde maɓɓe dow maako, wi'uki mayɓe aadili'en e kalluɓe fuu ɓe ummoto daga mayde. Bulus e holla ɓe ɗo emo mawnina Allah mo maama en maɓɓe.
wato Allah jomirawo taguɗo dow e ley e ko woni nder majum fuu. Nden bo emo waɗi kammunde maako dow Allah, non no Yahudanko'en ɓen gaɗiri kammunde maɓɓe dow maako, wiiki nyalde darngal mayɓe aadili'en e kalluɓe fuu ummoto ngam kiita. Aadili'en kulooɓe Allah, kooliiɓe annabi Isa, gaɗooɓe ko Allah yiɗi, ummoto yaaki wuro Allah wato aljanna. Nden mayɓe kalluɓe bo ganyuɓe waɗuki ko Allah yiɗi, ummoto yaaki wuro hiite ko jahannama. Ngam non Bulus wi'i, kanjum waɗi ko nde nyalde emi yiɗi jooɗodaaki e ɓernde laaɓunde yeeso Allah e yeeso yimɓe. Bandiraawo am an hettinittoɗo, iri nde jonde jooɗortoɗa, ko iri ɗame ngendam gaɗata? In jonde laaɓunde yeeso Allah e yimɓe, ko in jonde kallunde? Bulus e andi nyalde darngal, wato nyalde kiita e wara, nyalde nde ko moye jaɓata mbar jaari ko waɗi, carel ko fofata nder duniyaaru, ko ɗum boɗɗum ko ɗum kalluɗum. Ngam non o suɓi jooɗaaki jonde laaɓnde yeeso Allah. Ngam non enen hande na bandiraaɓe am, iri nde jonde jooɗortoɗen, jonde aadilaaku, ko in jonde kallunde? Iri jonde nde suɓɗa jooɗoroɗa fuu, se ko wala nyalde darngal, a jaɓay mbar jaari ko gaɗɗa nder duniyaaru ndu'u, ko ɗum boɗɗum ko ɗum kalluɗum. Lallai se ko wala bandiraaɓe am, iri jonde nde jooɗoriɗen nder duniyaaru ndu'u, nyalde darngal, en jaɓay mbar jaari ko ɗume ɗum gaɗuɗen, ko ɗum boɗɗum ko ɗum kalluɗum. Ngam non sei cuɓen jonde waɗuki ko Allah yiɗi, jooɗoɗen jonde laaɓunde e aadilaaku yeeso maako. Aya 12 yaaki 12. Dow wiiki Bulus no kalluɗo na seɗɗa. Bulus wi'i, mi waɗi duuɓi seɗɗa e leyɗe yaasi, gaɗa ɗon mi so'ake Urusalima ngam yaranki ɓe ngalana dokkal e sakkanki jomirawo. Emi nder waɗuki ko diina amin wi'i mi waɗa, ngam mi warta laaɓuɗo yeeso jomirawo. Sei ɓe tawiyam nder wuro ceningo, mi wonda e yimɓe ɗuɗɓe, mi umminayi hakkiilo ko moye. Amma e woodi woɓɓe Yahudanko'en ƴuwoyɓe leydi Asiya, kamɓe kaani ngara ngulloyam yeeso maɗa, to e woodi ko ɓe ngullortoyam. Ko bo ɓe wonɓe ɗo, sei ɓe mbi'a fii kalluɗum ɗum ɓe tawriyam carel ko darimi yeeso kawtal mawɓe. Sei ni haala ngota tan ka mbimi nde darimi yeeso maɓɓe, wi'uki, on gaɗanayam kiita hande ngam mi jaɓi mayɓe ummoto daga mayde. En nani ɗo, Bulus wi'i Felis gomnaajo fuu no Yahudanko'en nangirimo nder wuro ceningo. Aya 18, Bulus wi'i, emi nder waɗuki ko diina amin wi'i mi waɗa, ngam mi warta laaɓuɗo yeeso jomirawo. Sei ɓe tawiyam nder wuro ceningo, mi wonda e yimɓe ɗuɗɓe, mi umminayi hakkiilo ko moye. Bulus tabbitinani gomnaajo on ɗo, carel ko Yahudanko'en nangimo nder wuro ceningo, ɓe tawayimo emo waɗa goɗɗum kalluɗum, sei ni emo huwa kuugal ngal laaɓinki hoore maako, non no diina maɓɓe wi'i. Aya 21, Bulus wi'i gomnaajo on, sei ɓe mbi'a fii kalluɗum ɗum ɓe tawriyam carel ko darimi yeeso kawtal mawɓe. Sei ni haala ngota tan ka mbimi nde darimi yeeso maɓɓe, wi'uki, on gaɗanayam kiita hande ngam mi jaɓi mayɓe ummoto daga mayde. Carel ko Bulus wi'i ɗum yeeso kawtal mawɓe, sei kawtal ngal sendi ɗiɗi, haa ma geddi kalluɗi ummi hakkunde Farisanko'en e Sadusanko'en. Sadusanko'en e mbi'a wala mala'ika'en, wala ruhu, wala bo ummaaki mayɓe. Amma Farisanko'en e mbi'a e woodi ruhu, e woodi mala'ika'en, e woodi bo ummaaki mayɓe nyalde darngal. Haa ma ɓe mbi'i kamɓe ɓe ngi'aayi goɗɗum laifi ɗum Bulus waɗi, ɗum waɗoto mala'ikaajo ko ruhu metanimo. En nani e carel ngel, nde Lisiyas mawɗo soji'en yi'i non, sei o waɗi ɗum tetoy Bulus e sembe ngam to ɓe mbaramo. Aya 22 yaaki 23. Nde Felis nani non, o ƴefti haala kan, ngam emo andi laawol Yeesu boɗɗum. O wi'i, sei to Lisiya mawɗo soji'en wari, mi taƴana on kiita. O wi'i ardiiɗo soji'en sura Bulus, amma to o haɗamo wedditaaki, o ala higooɓe maako mballamo. Gaɗa Felis gomnaajo nani ko Bulus wi'i, sei o ƴefti haala kan. O wi'i o nodday Lisiyas ardiiɗo soji'en wara kanum ma o nana ko o wi'ata, nden o taƴana ɓe kiita. Diga ɗon sei o waɗi ardiiɗo soji'en sura Bulus, amma to o haɗamo wedditaaki, wato to o haɓɓamo,
seni o sure nder laamorde gomnaajo on, haa maasoji'en ɓen ala higoraaɓe Bulus ngara mballa mo. Ɗum e holla en Allah Joomiraawo e wondi e Bulus, bo non no o waɗannomo alkawal wiiki o wonday e maako, wala goɗɗum kalluɗum keɓay ɗum mo.